Banndiraaɗo tedduɗo, sa debbo, sa gorko, mi salminiima. Mi salminiima e kala salminaandu ɗo calminteɗaa, tawa aɗa daña heen ko wiyetee ko weltaare e weytaare. Mboɗo yettu ma no feewi e nder nde ɗo ñalaande mawnde nde ngonɗen e mum, woni aljuma. Eɗen calmina denndaangal juulɓe e ɓe ngonaa ɗumen fof, nde wonno enen ndenndi aduna o. Eɗen njetta Allah subhanahu wa taala teddotooɗo, baɗoowo ko wela, waɗira no welira, waɗa nde wela, waɗana mo wela. Kanko duttinɗo ruuhuuji men e ɓalli men e oɗo subaka, kawridinɗo men e oɗo dumunna, eɗen njetta mo kanko Joomiraaɗo subhanahu wa taala teddotooɗo. Eɗen njuula e ɓurɗo ɓurnaaɗo binndi o, fodde keewal ɓe meeɓe juulde e makko, e fodde keewal ɓe ɓe meeɗa juulde e makko. So ɗum yawti, banndiraaɓe fulɓe, gila e annduɓe mum haa e humambinneeɓe mum, gila e laamɓe mum haa e laamaaɓe mum. Gila e ɓeen ɓe ngannduɗaa ko rewɓe e nayi, ɓe ndewi koye beyi e baali, walla ɓeeɗo ngoni ko keedani ko to bannge ndiyam woni awo, walla ɓeeɗo ko remooɓe, walla alaa ɓeeɗo ko julankooɓe woni yeeyooɓe. Mbiɗen tan ko pullo, pullo kala to tawi to waawi wonde aduna he, eɗen njetta ɗum no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. E ko wonaa ɗum ko, ko wiyde banndiraaɓe tedduɓe elle, ɗo dogee koko waɗi, ɗo fayee woodaani. Saabotoo en addude nde ɗo helmere, ko yiɗde wiyde Afrik oɗo mo ngonɗen, sikki alaa. Kala ceerno mawɗo mo nanɗa, musidɗo gooto ni ne haalanno ɗum, o wi kala ceerno mawɗo mo nanɗa e nder oɗo Afrik, ko pullo, walla kala waliyu mawɗo mo nanɗa e oɗo Afrik ko pullo. So wonaani pullo yummakko e bammakko, wona pullo to bannge yummakko walla pullo to bannge bammakko. Kono o askitintaake walla o wonata tedduɗo e oɗo nokku tawa wonde o jiidaani e fulɓe hay huunde. Eyi, hay sinno tawi noon fulɓe ndañaani leydi muɗumen heeriindi ndi ɓe keerori, wiyeede wonde ndi ɗo leydi ko leydi fulɓe. Hay so ɓe ndañii diiwanuuji e nder leyɗeele ɗe ɓe ngoni ɗe, ko wayno leydi Mali, leydi Mauritanie, leydi Sénégal, e hono muɗum e hono mum, ɓe ndaña diiwanuuji tan, kette e nder leydi he, ɗee ɗo kette ɓe nginnitira ɗe wonde koye maɓɓe. Ɗum ene heewi e nder Afrik oɗo mo ngonɗen. Kono noon, ɗum fof de waade noon, ɓe ndañaani tan leydi heeriindi, tawa ndi ɗo leydi ko kamɓe njeyi ndi ɗo leydi, ene wiya wonde ndi ɗo leydi ko leydi fulɓe, ko fulɓe njeyi ndi ɗo leydi. Hay so ɗum dañaaka, Joomiraaɗo subhanahu wa taala teddotooɗo hokkiiɓe geɗal e kala to ɓe ngoni, e kala ɓe ɓe ngondi, e kala no ɓe ngoniri, e kala ko ɓe ngoni e dow mum, Allah ene toowna martabaaji maɓɓe e dow wondiiɓe maɓɓe, ene ittana ɓe heen ko wiyetee ko geɗal. Foti noon ko to bannge diina, foti ko to bannge aduna. Ɗum ko Joomiraaɗo subhanahu wa taala teddotooɗo wela waɗi ɗum. Wonaa jinngol, ko Joomiraaɗo wela waɗiri noon.